ko holma ɗanat debbo forese o debbo forese o tawmi toon yaro toon ñaama yaro toon yarata kaw alhamdulillah jettimi yaro fii kam riddimi ɓe jingimi ala ka ɓe keddanimi kamɓe fof kalmi ha tampumi yaro wi yami yalto ɓe pii kam ɓiggal baral kamɓe fof très bien yaro ɗum mbiyami ko très bien yaro très bien yaro encore yaro fiima kadi tawɗa woto debbo forese o buubel a sikkano an a sikkano ɗum jinnoɗo saɗa sikkuno ɗum a darata ko ɗo aɗa sikku mawɓe noppi aɗa aybina yimɓe aɗa yaha e wuuro aɗa wiya ñamminaka a yarnaka mi winoma tan yero caggal liggaki ya wadde hen yero liggo calɗa hana joni buubel keɓɗa ɗo tan ko ɗemgal ma aɗa naata e wuuro aɗa bonna inɗa men aɗa aybina men joni wona yero ɓocciri mama woyata wona ñande premier o ari ɗo mbimami buubel ayi ono mbaɗɗani geste ma mo mbaɗɗa ɗo sa rena so yitodira yero a ñakki yero yero ɓawli ɗum mama ayatu kadi ɗo wona nokku goyeteɗo hankkadi yo woppu bojji dernière fois mi woyata dernière fois mama ayatu wi yam woppu bojji yoggas ceemeɗo jeeya bojji eyyi mi woppi bojji woppu bojji ko ɗum jinnoɗon kaw gorko jeeya naafigagal gorko jeeya iblisiyagal gorko jeeya seyɗanagal aɗa jokka saabu ayi ɓe mbi gamri tiggu so weeli ko yummiraɗo nangge balaɓe ɗe hande an woni jinnaɗo amen dewgal amen ngal nene makko wurani ba makko wurani nenam wurani babam wurani joni an foti nangude dewgal amen ngal joni kono an hande ganduɗo ni dewgal amen min ngal waɗat ni ni min waɗi ni Allah wawi dewgal ma fusa waɗi ni woto Allah waɗi dewgal ma huno ko ma rutta e ma Allah wawi dewle ma ɗiɗɗe ivoirien fof nawa yero Allah wawi dewle ma ɗiɗɗe fof Allah firta ɗum ha firto Allah ne wawi ivoirien o rondo yero nawa ɗum koddu ba mi winoma wonta yi yero e aduna ma an buubel aduna ma boni laakar ma fewanta wura jalte ka woppa ala ɗo wullata min kam mi baasɗo sa wasi so neɗɗo waasi wullat jambedde wullat walle kadi so jom wuur tawima ɗo ko ɗon mbasmi yero ɗon a wullata ɗo ɗo ɗon gullam ko ɗon gullam ɗo wulla eyyi ɗo wulla wonɓe cellan noon sarlegal ngal a andat ɗum min andi ko jiimi gorkam sa an min wawi fof anda hay goto wawi wona fof yero gorko ma naññuma mi anda e goto sowona yero wadde mi jogaki bandiraɗe e goto sowona yero so yero woppi kam yeehi min holto goccumi holto paami a jagganno an aɗan nangge rewɓe ma a wawa kam mi nanga yero mi fiyani mi Wa nangude. ƴettani mi dukani mi huuɗani mi aybinani hay goto an noon keɓɗa ɗo kadi duka aɗa aybina aɗa huuɗa aɗa ƴetto ala wona hakkillam welani mo hakkille muɗum welani hakkille ma welani mo hakkille mum welani ko haali fof teftetaki Ala wona. min mi teftinani a tefti saabu min haalam nanguetake teftini nanguetake aɗan ko tagi aɗa teftini haalam nanguetake aɗan ko tagi aɗa teftini aɗan ko tagi aɗa teftini ɗo yero yeehi fof a yiiloyi e Ko jiiɗa sariya yo? wi noon Ko jiiɗa sariya yo? wi noon so Jom. debbo ma yeehi Eh. rewe mum so gorko ma yeehi rewe mum joni noon sariya wi ko tahi gorɗa ɗo henene Fouta Eh. mbiɗa goggo yasini yo ummo Dakar ara wona ko debbo ma Eyi. eyyi min ni yero ko gorkam eyyi joni ya Gorkam. ya yiiloyo mbasa tampinde wona ɗo kam o konaɓe wor wulla gallam wallani kam gallam wullude wulla heƴani kam fiyedde min fiyedde barke so ƴeew ay min noon joni Fiyedde. komi gummiɗo e jonde de an yero han kadi komi gummiɗo e jonde Mi wa- kala mon ɗippuɗo mi yaɓɓa ɗum mi wawa wondude e mettade ɓeyda mi mette kaw wawi fof ko gonda e livre uji ko mbaɗa ɗon leggal hoddugoni probléme ma kadi woto wulluɗoɗe komi ɗannoɗa bonni ɗoygol mboɗo rutta deuxiéme voyage kono bonnuɗo haydara aduna woni hankkandi kaw luɓam peel mi yaha bamule wawi fof maaya mi yaha bamule tan hankkandi mi jooɗo mi fara woto wulluɗo e galle Allah haaji fof mi anda ko ɗum woto wulluɗo saabu feccere adunam yeehi hankkandi feccere adunam yeehi mballe kam yo mi ɓaasi giɗam ɓuleyre giɗam kaw a wawa kam hadde wullude wallahi no gelle o a jeeya ɗum enin dendi gelle o hoɗoyejide arsigue yara nani hen arsigue yara nani hen oy wuro mballe kam yo nana Personne qui concours de casse des gueules. Les poubelles, tout le monde dans les villages. Tout le monde dans les villages qui a des rations. Voilà. Voilà l'homme que je connaissais avant maintenant. C'est toi. C'est toi. Il faut être fort. C'est bien. C'est bien fait. Il faut t'asseoir. Salam alaikum. Il faut t'asseoir. Mandak il faut être fort. Mandak ndi kalon mam yel. An kalde man ni ko jinn. Yaltu kala.
ana addani mi addanima ɗo mais ɗo ko gallam ana addani mi arata galle baba galle aɗa yeeyam bonnedagal ngara hay gallam aɗa yeeyam bonnedagal ko puttinta guite ko hulbinanimi hulɓinanima Allah no seeri e hulbinanimi nder gallam tanti jemli fou pismo la pain de deƴƴanam sukkunam asmi va te foutre Tanti, faut pas parler comme ça. yere komi juulannoɗo ko buuɓel haalanno ko fof mi nani taw ko mbaɗ juula ko ɗum haade kam jaltude andi kala mami yere adu min bonneɗagal ma ngal ɗo ko galle baba galle mi hollanima jum taw mi hollanima jum taw yew aɗa andi kalama hoto jopam mimi wona mbimi hollani mbimi hoto jopam mi wona hoto jopam addannimi ɗo yero addannimi ɗo yero yarani sababu ndema yero garmi ko sababu nde deppam wona debba gardunda sababu nde deppam sababu nde deppam qu'il sort de ma maison sababu nde Toi, Tanti, toi aussi. yero o e faari Attends. o e faari an ko jibinda ko ni ɓurma fewde Tanti, an ɓinguel ma ɓurma fewde he ana fewani a moƴƴani c'est bon, faut pas ana parler. wona debbo Non, moƴƴani faut pas parler. ara amba yimɓe maaro ara yimɓe a wallata rokkata Faut pas sakara ko parler, s'il te muddera plaît, mon amour. Faut pas c'est les parler. parler Voilà, attends, les je parle parler. avec elle. Attends, je parle les avec elle. parler Non, je parle avec elle. Je parle avec elle. Non, Tanti, écoute-moi. Tanti, tu peux me donner 2 minutes, juste je parle avec toi. Attends là. Non, Tanti, si tu me chasses maintenant, là, ça va encore provoquer des problèmes. Tanti, regarde. Je vais te parler calmement. Donne-moi 2 minutes. Tanti, regarde. Vous avez fait tous les moyens pour régler le problème entre moi et lui. Maintenant, comment moi j'ai pas fait pour régler votre problème. Voilà, c'est bon. On commence à s'entendre maintenant là. Si tu le chasses maintenant, ça va encore provoquer d'autres choses. Asmi, tu sais ce que je veux? Que hier sort de chez moi. Tu Ou vas toi là, sortir. écoute-moi. Tu prends tes crics et tes câlins. Tu fiches le camp de chez moi. Est-ce que c'est clair? Tanti, écoute-moi. Oh. Tanti, écoute-moi. Fichier le cas là, c'est Yere. pas difficile. Yere. Il ne faut pas parler comme ça. Yero. Non, mina addannimi ɗo Laisse-le. addannimi ɗo Mbimi yero. Mina addanimi ɗo. Somi addanima ɗo ko Mina diiɗon addanimi ɗo. gallam. Ɗo ko gallam. mi meeɗa nadde galle ma sababu nde ma Ma yaltude. ko ɓinguel ma addata kam ubiye ma yaltuɗo an mbaɗa wona mbiɗeɗa ka anda mbaɗa wona mbiɗɗa ko wona debbo ma mbaɗa ko hande o weeli Tanti, oh, écoute-moi. mbaɗa wona Tanti. mbiɗɗa ko wona debbo ma hande o weeli Faut pas faire ça. Hein? Faut pas faire ça. Il faut mbimi pas partir. ma yaltuɗo sa sikkima arɗo enen goppa to debbo ma gona ɗo ono defanma an deftanma ma rewi makko an kangaɗo joguiɗo intérêt yimɓe an kanga dewo Tanti, intérêt faut pas ma dire- o faut pas dire adduma ça. ɗo tan Faut pas komo dire itti ça. jawdi ma komo deppisanoma aɗa ñaam Tanti, ɗum faut tan pas dire adduma ça. ɗo hen wona yiddemo cikkuɗa momo acciwa doga hakkille cukalel ngel mi jaɓantama ɗum hande mi jaɓantama ɗum de an kangaɗo ƴoƴo ko Faut pas Ya, partir. attends. Eh, mon amour. Attends. Allez, Regarde, Diaby, regarde, Diaby. regarde, Non, regarde, non, non. regarde, regarde. Yeah. Eh, Tanti, faut pas faire ça, toi aussi. Pisse-moi la pédé. Faut pas faire ça. non, Attends, non. attends, je te parle. Non. Faut pas te fâcher pour moi. Et si tu Ah, fais Yabi. ça encore, moi, je vais faire comment? Non. Non, tu es fâché avec elle là. Attends, Yabi. regarde. Non. Regarde ce que je vais te dire. Il y a quelque chose que je vais te Bibi dire. Diaby. Écoute-moi, Non, regarde. non. Regarde pour moi là. Eh, moi je laisse les Tu maisons vas sortir de ma je maison. laisse les Ma yaltude. an sa yaltimi ɓeɗɗumi kasa guel ma ma Kasa gola min. wallay sa yalti ɗo min jatti yimɓe kala mum min jatti laisse- kawma Attends, je vais te dire quelque Diaw, chose là. Diaw. Oh. ƴew kawma riidi jama kawma riidi jama Tanti, reste là-bas. Regarde, mon amour. Non. Regarde. Chérie, attends, je te Non. parle. Je te parle quelque chose là, quelque chose de bon. Regarde. Prochaine fois là. Moi, Non. si je regarde, je vais Non. t'amener là-bas. Regarde, je vais Non, t'amener. ouais. Faut pas faire comme ça. non way Hey, faut pas faire comme ça. non Sors, si tu non sors là, moi, an galle ma karmuɗo o galle ma lammuɗo o galle ma lammuɗo il faut revenir. Toi, An. écoute-moi. an Écoute-moi, je vais te an parler. an Écoute-moi. an Écoute-moi ici. an an ano mawna an mawna an mawna dota lamma diide Tanti, toi aussi, la folie que tu appelles là, toi, tu fais partie de Non, là. laisse. Attends. Non. Demain, on va partir là-bas. Non. Je vais t'acheter des Non, boissons laisse. et tout ça là. Faut pas partir. non laisse Attends, toi aussi, faut pas te fâcher pour moi. Non. Attends. Non, laisse, Faut pas faire ça. Lève-toi. Non, non, Voilà, laisse. maintenant, lève-toi, lève-toi. Non, lève-toi, faut pas te blesser. Regarde ça, c'est pas bon. Il faut te lever. Il faut te lever. Tanti, toi là, tu n'es pas gentil. Faut pas, ne chasse pas des êtres humains à la maison comme ça. Toi, la personne vient chez toi, tu le chasses comme ça. Toi, Tanti, là, regarde les grosses fesses là. Non, Toi, c'est tout ce qu'il te dit là, c'est toi qui as provoqué. Eh, il faut revenir là. Il faut. Attends, je te parle. Viens ici. Viens ici, regarde, je ne vais pas porter ce truc. Attends. Oh.
man lépp bi lu may doy ni ma bàyyi Baba Mbaye he Baba Mbaye ko min noddata ma mbaɗanɗa hettinani yow looy nekk fële di ma nodd di ma yuuxu sama tur bi ci àll bi di ma joll mbeeru lan la mi ewnimama ha tampumi hali yon wallahi an mi noddima ha tampumi mbaɗanɗa heftinani sa tampi maa la gën a tampi fuuf eyi maa la gën a tampi an Baba Mbaye ah an mi nani ka jiɗɗidirnoɗo e farayse o ah eyi ko mbaɗɗa ko ko mbawɗa ɗum mu ne mbimi ko mbaɗɗa ko no mbawruɗa ɗum mane mbiɗa holɗum mbimi ko mbaɗɗa ko no mbawruɗa ɗum jaaha jiɗodira e farayse o jaaha ha aɓe dokkumamo tan jalta hen ni tan ha laaɓa wiya cer mawɗo gollata ko golliɗa ko mbaɗɗa ko yoɗani fewani haydara golle ma yoɗani haydara yoɗani fewani haydara moƴƴani yoddani fewani eyi gisagoo leen dara sax billahi o nan da ja gisagu leen dara yéen Haalpulaar yi gisagu leen dara ci fan comprendre pas damaa xam ne bi ma fi jógee xale bii di Assimi Fanta bëgg ko ku ne taxaw ne ci ñab yàq lépp surtout maa yow ku la gën a mën a yàq jóguloo yàq sa baay ak say bokk ak say lépp ngeen taxaw nga tafu mi bonnani min kay soko sagam ya hokke mo ko an yalti hen ɓe jeeyi han mbiya mi dokkuma ala mi dokkuma haydara min dokku a feni fa feni wallahi mi fenani te dégg naa nag yow lay wujjeel ay lay bàkk nga jàkk iwérien bu wujjee ak Haalpulaar bàkk ngeen jàkk xam nga yéen Haalpulaar yi ñi ma ko sañ a wax da cee bëri ay xasida bëri ci ñu foo aha kay ndax yéen bu mbir mi nooyee ngeen ne Haalpulaar foofu ne da ko bandam waaw bu ñagasee ngeen ne wala xasida moo leen tax a foo ndax li tax ma ne da ngeen a foo kii ab ivoirien la français lay wax ñëw ci dëkk bi ci pulaar yi li tax ngeen ne da ko banda am na intérêt wala am ci moom da ngeen a foo raciste ngeen foo ngeen ci ñama ko sañ a wax nag ko ɗum tahi noon pota wasde yaltude hen par ce que enen fof ndendi pote makko a faami te konko ay ɗo jiiɗamo ɗo ko zarma ayi bol fof e ombode muɗum ay onon ɗiɗo oɗon mbawi yadude saabu yero wona jaadiɗo makko wona kaldiɗo makko aɓe ɓurodiri ko hecci yero ko ene heewi baba xasida nene xasida yoroo ab xasida la yow mi yaa ci gën a doon yow ab dof nan lañ koy maye dégg nga maam koo xamante ni dégg nga maam nit la a fotani yaltude hen ko an yalti hen ɓe dañi damal ɓe dokkimo yaro sa yaltano hen ɓe dañta damal ɓe dokkamo yaro way bàyyi maag sa musóor gu rëy gi mel ni mbaar mu tas resdemo ha bara kayra sama nga ñu nekk aɗa way ɗo no pakkirel bula da ngeen ma wor bay xam nga lan la bul ma dama lay ñafale la bul ma itel wax ju bari ñafale muno leen ma wor di ma jaay bari bu wax yow gisagoo dara yow ñafale ma mu ne yow ñafale ma mban nana kongolo mbiya bon an ko waɗi bon an ko waɗi bon an ko waɗi sohor ma sa baay nene baba fof ngare billahi saat bokkale ngeen ñaan wallahi wawami wallahi yaro tan warma yaro goto fima warkat yaa gën a bon ñëpp di dof bu rëy waaye ab dof ngay ab ivoirien ngay wujjel di nga xam ne lépp dëgg la an woppi haasidagal ma an woppi sa woppani nata toon man bala nata won ma woppude bana leen ko tawi ngoppuɗa bala leen honno gorko jamirta debbo ha nara en hande hen haasidagal won ma yaltude hen ka haasida ka bonɗo aɗa wayno kiɓɗagal ma dëmm ngeen lu ne ngeen wax ay fokose annene dëmm yaama gën a doom an mawɗo juɗowo domi ƴakkowo dawaɗi o dëmm yow an suuƴo an dëmm an haasiɗo an bonɗo an babiraɗo ƴamowo mo yettinta o nara e debbo ha baraɗo waɗe arriére avant sa andina nararen e yalta ko nannuma hen ka jaltuɗo yaro naari sa yaltano yaro natta hay so o hokama ñamowo o natta legal fo tan yogona haasidejam hakkude me yaro hankandi kam wallahi mi waɗa ko mbimi ko mi yahat bamulem nawa peel mi jooɗo toon mi jaɓra Allah hankkandi kañum yero ndeke ko mbiɗa e wonde ɓe mbi yero wattiyade galle to koɗo wonta wallahi nde ɗum goɗi wallahi ɗum goɗi sabu mboɗo yaha mboɗo salminoya Oumar Fall hande birtimi ala est ce que wona hicci hanki birtimi galle ɗo jimi naggan yero mboɗo wi jimi ndek koye yero ene yerota min kay mami kono gompilani mboɗo wi ala o wona yero
jeeji mi tawmi ko yar hunde jaaki mi yande bo tuuba ko non kono mi yi yara yalta galle ɓe bento ndeke boni koko mbaɗi yara koko yaltiri en banggue goɗɗo mo en cikkano kadi ko yara ko andottako min de haydara hawanimi hen haydara te ɗum joni buubelol yalti ɗo kadi kañumne wi kam hoto yerwol mi jogui caabi yero walla an yeron koɗan ɗo gotel omona ŋaaɓi koɗum tan omo soori wuuro kara mo hawre on jiyani ɗo yaram joni noon mi haalanma ko battude hen kadi ko ala hen buubel ha galle tati no yeehi min nani ala ko heddani ɗum toon o wi ko ɓen gaddi ɗo français o aɗa andi tan no gandirɗamo ni mbiɗa andi kam ko jogorɗo warede ngoɗo wuuro an aɗa sikki min mi yaltinta buubel wuuro ngo mi anda de no jogorɗa waddude makko kono kam ganda kam kadi ɗiɗo kaaɗi aɗa andi ko mbaɗami seeremɓe ɗiɗi keddoramɓe mi nawani yaroye buube ɗiɗo ceerno ama ceerno sar to duyguel somi nawimo toon o wiyani coc mami rondoɓe nawa madine jaɓɓe ceerno abou ceerno hamdourabbi on so waddi hen ɓe mbiyani coc ganduɗa niɓe mayra niɓe ma ɓe kam ɓe ko niɓe han kadi ko ni tan ɓe mayra niɓe ma ɓe ala ɓe kuuɗi mumen memata leydi so donka niɓe ko ni han kadi ɓe mayra joni aɗa ko woni haala ka wat feere nawaɓe toon saabu ɓeeɗo hankkadi ko taƴi ɓokki mi feccan mi nawa duuɓelde ceerno ama ceerno sar mi nawa yerote ceerno abou ceerno hamdourabbi mi nawa ɗum toon soɓe mbi coƴ tan hankkadi ma jaam men poof amma ɗum yero jokkit tan ay sa waɗani noon min de ɗo fo ay min sa woppino ay ɗum ɗo fof babagal ko an addanimi ay to gonnomi toon mbiɗa yeeya jeygalam mbiɗa deeƴi ndenma tawtannomi ɗo ar min tan e ɓeɗo tan ɗo nden kay tawta kam ɗo ɗen kadi fof tan min ɓe ko jokkiti ha gasi mi loride min kay heddinimi min saaha mboɗɗano ni mi sikki komi ɓennor wallahi par ce que yero ko tooki bonɗi façon fof probléme yeronori woni ƴeew o probléme mo natti ha gonanoɗo e kamo yero addi joni ɓuuri bonde ko gonanoɗo sa jottodiri e kangal a woyat hen jala hen ko ɗum tan woni haala kaɗi de kam mbaɗandi ɓeɗo ɗiɗo ɓe mbima somi nawiɓe toon ɓe cellani buubel dungel nawami ɗum ceernama ceerno mbima wat feere Allah wawi wona hande mbar ko hande nawatamo de la ilaha illallah wona yawgol de a yawi kay ko ɗi heure jippa non gañmi ko mbaɗɗumi déranger kadi bonanɗo kam liggeyam kon kan ya yere asimi tawi ɓe tout mi nana yero e asimi o kamɓe jimi joni asmi wiyete asmi voilà kanko e asmi o mi tawi ɓe tout maayo ɓe jooɗi i ɓe jotta sa tawiɓe toon noon oñen wona ko ni mbaɗɗa kamɓe ɗiɗon jalti on jiyani ɓe mbiɗon ko ni gaɗa bonɗa liggeyam hande aɗa bonnu liggeyam mi haalan ma jaaha ƴeewoyon ɓe mbason kam tampinde kam ko mbaɗanmi toon ɗo hay wuuri e so tuunuɗa fof a fottat yero e asmi saabu asmi yiɗi ko yero Dieynaba saabu Allah immo anda jaaha sa yi jewtoya galle moon kalnaɓe jahonon yero mbiɗa andi on tampinta jeeya an kam Mamoudou an kam aɗa selli yero e asmi fottima ɓe to tan ummoya ɗum tan ne nawami ko mbaɗanmi toon mi nodda ha mi noddira tan mbaɗoya gañanmi tan ko tampindo kam de aduna kam ɗo caɗele min kay nana tampina ko ɗum Mamoudou wi ka jewnuɗo mi arti mal jiɗɗa wonde ɗata ay ɗum ne somi dañide kam eyyo ko ɗum artirma fam mum mom addi a barlade kasuji walla mi ndiyam gulɗam seeɗa mbanna kam koyɗam de anani hala ngara nder ni joni wata wat ala anne joni mi ara jam
Ini. Wana ha mayde. Ah? To pare ma ngone musol ma taw. A salminta kam taw ha para. Ala bubel anke wondu hande adan ko salmin ma. Beɗa ndara no garda e galle ni. Wiyam jam wali tan. Mbeɗa nda walana jam. Min. A yiyani yaro. Ala fof tam ƴewanimo. Mi ronki yiidemo. Mi yehi galle joom wuro. Mi yiyanimo. Joni noon min darumomi ɗo fof mi yiyanimo mbimi ɓay an woni jungo gauche joom wuro bara gauche makko yomi ar ɗo henne mi namduma so taw yaro ara ɗo hennene eyi saabu an woni bara gauche joom wuro kala ko ñalle joom wuro waala e ma kala ko hiire ma ñalla e makko Bubel min cofdamam walla ñakkugolam fulla ko hokkuma min komi gaynako yaro walla ha kaɗa ara subaka aɗa namdo kam yaro onon goni joom wuro onon goni joom eyyi wuro kono heɗomi ande kalta joni de mi heeɗi ayi min so tawi ka a ƴoƴani ƴewto kanduɗa kaaɗi maɗi woto yetten ɗum gallam o mi wona gaynako yero hande mi wona gaynako yero janggo hayso mi woni bara droit joom wuro yero ƴeew so ala to yeehi banggue goɗɗo kono wota ƴewɗo yero meeɗi arɗo e galle ha ana meeɗi yaɓɓuɗo e galle ko wona ni wadde noon min mi ñakkira noon fulla eyyi sa yi garmi ɗo haaju wawi jomum saabu debbo Farais en naajo kaalo Farais o mi wi on jaltinemo wuro ngo calliɗon omono nawi yaro kila subaka ha joni mi ronki yiide yaro mi anda to nanni yaro eyyi son jaltininomo wuro ngo ɗum ɗo fof wonata hen ko ɗum tahi garmi ɗo hennene joni ɓeɗo nder ƴewata taw debbo français o nan nder tawi ɗo jippi ya ƴeewa taw ɗo jippi o jippaki ɗo kono oɓe mbawi ardude ɗo ɗum tahi namdimani yaro ko ɗo walata ala yaro jippay ɗo jo français o jippay ɗo jaltine kaalo Farais o wuro ngo eyyi saabu o moƴƴani ɗo henne Bubel frais mi wona oto mi haalante tan woto fontum min wona oto mi wona escutor mi wona jagarta ɗe konngol yaltin ɗum gallam o anani mi ñakkani ko fulla kaɗa ara ɗo no mi yeehi France mi yeehi galle France mi yeehi galle portugais ɗum mi wontaka ɗum to mbawɗa yaade foof ƴeew to jiitoɗa yero jiitoyama toon ɗo yero ala ɗo oɗo français o ala ɗo ɗo ko min wonɗo e gallam anani ay an noon kaw ceerno ay no ñakkirɗa kerse ni ɗum wonma raɓɓidde elle lewru février aɗa lewru février haadata tan ko nogas e jeetati yettata ko ni nogas e jeenayi saka capan tati saka capan tati e goho ala caɗele ɗum wonma raɓɓidde ala caɗele eyyi ayi min mo jennata o yama arte ma ɗum addani a mayat militaire ma oɗo a dañata elle jullare raɓɓi elle jullare an feere ɓernde ma joni min dabɓulam Bubel haajuma ala wartawam gallam jenna kam walla goɗɗum mbeɗa mooli Allah yero ƴeewonɗa yero ala ɗo mi moftani yero eyyi a wawi widemi noon tan yero ala ɗo wiyam noon tan e wa seese suudo wa seese suudo tan mi wata waga reedu moƴƴani suudo hakkude kersa moƴƴani Bubel suudo guila waɗani goɗɗum ko ala hen way haydari namda galle ma o suudo no wani o nan noon way galleji fof mbaɗi a heddi galle ma o Allah fof tami daranimo Allah fof tami yiilakimo e galleji ɗi mi ronki tan seedade mo yitere hayi baba ceerno gise min namdimomo taw o yiyani yaro o wi o yiyani yaro gila ñanden noon mbiɗama kalmo moon hay goto e moɗon jabakimi wona an kaldami wona yaro joni jondi ko bandiyagal o jolni saysayagal yaro joni o jolni ko cagayagal finde tan naata e wuro waɗa ndu ko amdu ndu ko abturu ɗum ɗon moƴƴani ko an kaldanmi de an wonande debbo kaalo Farais o ari ɗo nde wona o namdimomo taw omo andimo o wi o andamo gonga walla wona gonga